بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فرض الحج إلى بيت الحرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. صرح بأن الإسلام خمسة أركان، منها الحج، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا بعدما أديتم الصيام فها أنتم في عشر الحج، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة. قال الله تعالى: الحج أشهر معلومات. فقد دعا الإسلام إلى الحج ورتب عليه دخول الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. فالحج فرض واجب على كل مسلم ومسلمة، صحيح البدن، قادر على إنفاق بنفسه أو من غيره. قال الله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. أيها المسلمون، إن من رحمة الله تعالى لعباده أن جعل لفريضة الحج شروطا ومن استطاع إليه سبيلا. Yettoore woodani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tedduɗo mawɗo on. Nden yetta mo, jarna mo. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo en waɗi bani Adama. Nde waɗi en bani Adama, o waɗi en julɓe. Eɗen weltano Allah subhanahu wa ta'ala e on ɗon neema, neema ɓurɗo mawnude. Ɓaawo nde on tigi taga woni gonɗi, nde o taga woni bani Adama, ɓuri teddude ko wongol julɗo, wongol, won okkugol mo Islam. Hay si tawi hannde yimɓe ɗuuɗuɓe no yaltude e kaa ɗoo diina, ɓe mantora banndiyaagal e keefeeru. Ko Lislaam on woni, Lislaam diina alaa ɓaawo Nelaaɗo neleede haa darngal daro. Wi'ugol diinaaji ɗin, si a inni ɗum tawi hiɗa anndi hara yalti, innugol diinaaji no wooda, maa diina, ɓen kadi ko diina ɓe jokki, si a anndi hara yalti Lislaam. Si a anndi ɗum no, si a anndi ɗum hara yalti, si a anndaa hara yalti bakkaatu. Diina o alaa ɓaawo diina Nelaaɗo, ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam neleede e hoore leydi o leydi. Iisaa kadi ko nelanoo ko e Bani Israa'iila, ɗum na e aduna on fow. Awa hay si taw ɗum no sellunoo, hay si montanooka. Jannen ɓee ɗoo geɗalɓe meɗen kaa ɗoo diina. Si a maapike tun jannugol ɓee ɗoo geɗalɓe maa, oo ɗoo aduna, no ɓe heɓira diplômeji njani, a perday ɓe perda yawmal qiyaama. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wondema neɗɗo kala jibinteewre Lislaam, ko neene makko e ben makko watta mo majuus, maa waɗa mo alyahuuda, maa waɗa mo annasaara. Ne'en ɓee ɗoo geɗalɓe meɗen aran welsindaaki. Ɓuri ko wonɗen e dawde niɓɓa kon, ne'en ɓe, ɓeynguure men nden ɓuri ɗum. Ɓee ɗoo sonnaaɓe, kañum e ɓee ɗoo geɗalɓe ko haanaaɓe ne'eede. Sa accitirii sonna maa o nii, tawi kaw faalaa woo yaata, kaw ko faalaa o watta, haray a perdinii hoore maa. Sonnaaɓe ɓen, ko ɗum si tawi ɓe heɓa joom hurum, naa ɗum sonnaaɓe ɓen ɓe wonaa won, ɓe haanaa wonde libre, taw ko kamɓe hikkotoo yetta. Si tawi noon ko sonnaajo maa on tara sante ko watta kon, haray ko honno gerdata? Haray woni deyus. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wonde malataake ɓen ɓe tawi ko sonnaajo fewjata fii maɓɓe, ɓen ɓe malataake. Ko ɗuytiiɓe haqqil, ɗuytiiɓe diina. Haray hulen Allah subhanahu wa ta'ala, yetten Allah e ko waɗi en kon julɓe. Mantoren ko waɗi en kon julɓe. Allah wi'i koy mantore ɗum. Tan mantor jawle ko mooɓetee e ko laamuuji mooɓetee. Tan mantor ɗum, mantore Lislaamu. Ko ɗum ɗon haan ɗum mantorde. Ko ɗum ɗon luttata, ko lutti kon fof ko luttata. En yetta Allah subhanahu wa ta'ala, oɗo farluɗo, oɗo hajju. E ndu ɗo suudu makko hurumndu, eɗen seedi to alaa reweteeɗo e goonga, nafa rewɗon lorra mo rewaali, so wonaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko tun rewetee nafa, kanko tun ronketee reweede lorra. Eɗen seedi to Muhammad, oɗo ko joom meɗen. Ko nelaaɗo makko mo neliri yurmeende wonande ndee ɗoo tagoore. O feññini wonde oo ɗoo Lislaam ino mari tugaale joyi, ino jeyaa majje ngal ɗoo tugalal, oo ɗoo wiyetee, ko wiyetee hajju. Eɗen toranoo ɓee ɗoo e kisiyee, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe, yo Allah weltan kala weltaniiɗo sahaabaaɓe maɓɓe, yo Allah tikkan kala tikkanɗo ɓe. Ko onon yo jebbiliiɓe, kulen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mawɗo on, Allah tedduɗo on. Kulen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala no hulɓinii. Allah ko hulɓiniiɗo, hulen mo. Huliren mo, waɗen yamirooje ko yamiri en kon, rentoɗen e rentaareeji ko rentini en kon. On tigi annda, balɗe seeɗa nii tawa yo alaa e hoore ndii ɗoo leydi. Wano wonirnoo non hari o alaa e hoore ndii ɗoo leydi. Woniino e tan tawi o tagaaka, o jeyaaka, o alaa ka e noddeede kaariijo maa oo ɗoo e oo ɗoo. Ko non kadi ñannde goo weetay hara naa kadi ko juuti tawa o alaa e hoore ndii ɗoo leydi. Kulen Allah. Jogitoɗen kaa ɗoo diina Lislaam. Wakkiloɗen. Haray mawnintinaaki. O inni ɓaawo nde on gaynude kaa ɗoo korka mooɗon, ko ɗum woni nduu ɗoo lewru suumaye feƴƴude. Ino nii onon kadi e nder lebbi hajju ɗi. Ndi asfarul hajj ko lebbi tati, ko juldaandu e sapporu ɗon e ɗon. Ko ɗii ɗoo woni lebbi hajju ɗi. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o wi'i ka deftere makko teddunde, o inni lebbi hajju ɗin ko anndaaɗi. O inni hajju on ko lebbi anndaaɗi e muɗum. Al hajju ashhurun ma'lumat. Hajju on ko e lebbi anndaaɗi, ko juldaandu, sabboru donkin donkin. O wi'i wondema Lislaam on noddi, rerɗini, rewnindiri faade e oo ɗoo hajju, rewnindiri mo e honɗum, jogi humindiri mo e honɗum, humindiri mo e naatugol aljanna. Si on tigi hajji, o hajjirii no hajjirtee non, tawi ko gonɗinɗo naa o sirkoowo, haray njoddi makko non ko aljanna. Njoddi ndin ko aljanna, yo Allah subhanahu wa ta'ala naadu en aljanna. Wano Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki ɗon, "Alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna." Hajju ɗiggaaɗo on e mum, njoddi makko alaa si wonaa aljanna. Ɗum non ɗum ɗo, Allah ɓe mari garanti. Ɓe mari garanti wondema si a hajjoyi ko aljanna marɗa. Fii honɗum no marɓe ɓen alaa e hajjoyde? Fii honɗum? Wonno wakkiliiɗo idde 1 milliard maa e 2 milliards sooda tumbere leydi. Ko fii yo heɓu état sika, maa fii yo heɓu magasin. Jooni non aljanna on, ñande no iya goɗɗo ne njelo fuɗɗotooɗo étage mum on, ɓe maaya hara ɓe gaynaali. Hara ɓe gaynaali. Ɗum en anndaa no foti. On ndi mara garanti wonde o darnay ɗum ɗon suudu makko, o wona ɗon haa o gayna darnude, maa o naata nder ton. Ka. Kono aljanna on, ɗum ɗon ina mari garanti, sa yahi, a naatay. Ko woni yimɓe ɓen, haaju maɓɓe fayde alaa e Lislaam. Si wonaa sama kala, e kala ka ko wiyetee kon hingiri giiƴiwi. Hara ko fii Allah on tigi tigi. Si Si wonaa ɓe Allah subhanahu wa ta'ala yurma seedaaɓe, taway haaju mum alaa heen. Ko kala ka fenaande e bidi'a e shirku watte, taway ko ɗum ɓen tigi tawa. Taway ɓe anndi. Aray, oo ɗoo aljanna alaa njoddi si wonaa, oo ɗoo hajju alaa njoddi si wonaa aljanna. Etoɗen, wakkiloɗen, si Allah subhanahu wa ta'ala arsikiima, aray o moƴƴike e ma, piiji ɗan, patron ɓe no duwanno e wakkilaade, oo ɗoo hajju e oo ɗoo ittugol zakka. Allah ɓurniima e luttuɓe ɓe. Si tawi noon a wakkilaaki on ɗon ɓural, an ko yaa ɓure. Aray a jaasi. Allah okkoriima jawdi, tawi a wakkilaaki hajjanoyde hoore ma. Okkiima jawdi, tawi a wakkilaaki ittude zakka. Ndin jawdi ma sonniroyteɗaa yawmal qiyama, sa tuubaali a tawoyi Allah. Ndi waɗoyte feeruuji embere ɓanndu ma ɗum paasireɗaa, embere darngal ko daretee ko. Ɓe ko daraa ɗon ko. Ko haɗi hulen Allah subhanahu wa ta'ala. Ka en sikka ɗum ko sama kala. En wi'i ɗum ko sama kala. Ɗum ko ko wona tun e wolleede e journal feƴƴa. Kono noon aduna on hay sama kala on en inna en Radio France wol. Ɗum na ɓe wowlirtaani hina la. Ɗum noon yen jaɓi. Kono Qur'aana ko woni e wowlude kon, en sikkude ko sama kala. Ko Allah subhanahu wa ta'ala woni e yewtude kon fii laakara. O inni oo ɗoo hajju ko farilla waɗɗiiɗo e kala jebbiliiɗo gorko e jebbiliiɗo sonnaajo. Ko farilla waɗɗiiɗo wonande kala on marɗo moyen. O inni on selluɗo ɓanndu, hattanɗo dépensugol, hattanɗo finansugol yaha. O finansana hoore makko, maa goɗɗo goo finansana mo. Maa goɗɗo goo dépensana mo. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala inni ko Allah woodani hajju ngun, ko Allah fawi, ko Allah jeyi hajju ngun e dow yimɓe ɓe. Ko ɗum woni fawi yimɓe ɓe yo hajjanoy mo, yo hajjoy ka suudu makko. Walillahi ala nnasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala waɗi on tagana, so waɗaano ɗum, o innaano man istata'a. Haray noon, problème ari. Kono o inni ko on hattanɗo e suudu laawol. Allah hokkima jawdi, o innima farilla on ko nde wootere nder ngurdam maaɗa. A moƴƴinay ɗon passeport, waɗaani, waɗa ɗo passeport ɗiɗi, tati, nayi. O tampe haa o lanna, oɗa kadi watta ɗon, tawa a rewa e Makka, o feƴƴa. Yaha yeeso ɗon. Ma hayruɗa e ɗon fof tawa a tippaali. Aray ɗum hawni. Tawi ko ɗon ɗum wiyaɗa yayo. Ɗum ko lutti kon fof ko si ko volontaire ma. O inni Allah subhanahu wa ta'ala ko onon yo jebbine ɓe. Ko yurmeende Allah nde o waɗani jeyaaɓe ɓen farilla hajju on, o waɗi ɗum sart, o waɗani sart. So o waɗaano sart, a etotono, ɓay mo wawno wiide a waɗay forsa. Kono o wiyaali ɗum kanko. Ko o yurmeteeɗo, o waawa bani Aadama innugol rewnay goɗɗo ko o waawataa rewde. Allah subhanahu wa ta'ala o watta ɗum kanko. Ko embere ko hattanɗaa kon o fawmaa. Embere ko hattanɗaa, ko hattanaa kon o fawaama. Ko ɗum so inni la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Imo anndi noon ko hattanɗaa kon. O inni o nde laatotoo neɗɗo on hajjoyoowo on tawa himo mari, himo taaganaa, himo taagiranaa jawdi makko ndin e ɓanndu makko ndun. E o waɗi kadi fii e ɗen ɗon jawle, maa on ɗon taaganeede timmugol hajju on, timmugol taaganeede nden adii o yaade o yoɓugol ko o duwaa haqqeeji ɗon saanga hajju ngun. Ɓaawo ɗum ɗon non tawa ko selluɗo ɓanndu, Tawa ko selluɗo ɓandu. Ko ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala win, "Man istata'a ilayhi sabila." Ko wonande on daaganaaɗo yaade e suudu ndun laawol. Kono sabu seytaane, e ko waɗata on tigi, inna fewndo ɗo moyen on ɗuuɗa, maa si moyen on ɗuuɗi fewndo ɗo a waata hajjoyde, parce que a feewa. A yaata ɗo hajju, arta ɗo e waɗugol fena, ma waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo, seytaane yeeto on tigi ɗum. Ya seeɗa jawdi ɗum kalo, tawa jooni o mara ko o yaara, ma ɗum o heɓana o naata, ma ɗum laawol ngol bulo ka wano duuɓi feƴƴuɗi ɗo ɗin tawa yaataaki. Ɗum ɗo fof tawi o waawataake yaade. Ɗum noon an si a heɓiino moyen ado ɗum, a waawi, tawa ay hay ma ronki yaade, ko a nanngitirteeɗo ɗum. Tawa ko a nanngitirteeɗo ɗum. Ko ɗum ka Lislaam, ka diina, a duwaaka habbaade goɗɗum goo ko duwaa waɗeede, inna yo mi accu haa jam, haa maa ɗon, haa maa ɗon, haa may ɗon, haa mayde nden haami, maa haa cellal ngal, anngal cellal ngal haami. Haray a ninsoyay ɗum, ka ninse nafata. Billahi ɗan ɗo ngurndan naa ngurndan. Allah wi ko ngurndan laakara ɗan woni ngurndan, ɓay ko ɗan woni luttoojam. Iya tawi o waɗiri ɗo samagal, ma anngal yiɗugol Allah e Nelaaɗo, ma anngal yiɗugol diina, jokkugol mbeleeɗe ma, ko faalaɗaa o, an ko ɗum watta, no faaliraɗaa o. Tawi ko Allah tagu ma, so nanngi ma nanngan kun gootun a fuutataako. Hara ko kollum ciwatum ma kun, ka peɗalum o nanngu ma, ma ñiire ma wootere, a ɓuttinta. Na fii kan so bulooki yaltirɗe ɗen, takkitagol ngo, ɗin yaltirɗe ɗin o bulooki gootun e majji. Ko honɗum wowɗaa? Hara ko gootun ni o nanngu ma, kono kanko o waawa bani Aadama, imo habbi ma, imo anndi a maraaka yaha ronka, ko ka makko hootata. Ko ka makko wonɗaa e hootude. Hulen Allah subhanahu wa ta'ala. Oɗo keefeero, oɗo bandiyaagal ko woni e waɗde e hoore ndi ɗo leydi, gooto kala yuwi ko kañum, ko ka hoggo mum, ko ka hoggo mum o ɓe yuliri. Ka o duwanno sakkorde ɗo. Si tawi an digan gorko mawɗo on a anndaa diina, haaju ma alaa e deftere Allah nde. Haaju ma alaa e anndugol ko honno juulirtee, ko honno salligortee, ko honno hoorirtee, an haaju ma alaa ɗum few. Wonaa bimbi, wonaa kiikiiɗe, wonaa jemma, wonaa ñalawma. A mara ɗum ka yaata ƴetta darse e juuɗe hay no. Haray ko honno wakkilortaa e kaa ɗo diina? Ko honɗum haray nafuɗaa e kaa ɗo diina? Jooni an on a wattaa ɗum, ɓeynguure maa nden, gila e sonnaajo maa on e ɓiɓɓe fof, ɗum fof no ɗon haaju mum alaa. An ka maa ko si ko pese, maa ɗum ko série, maa filmuji, maa ballon ko ɗum ndaaretee ka maa. A arata tawa ɗum no ferma Qur'aana no jannge. Wi'a gooto o ñaamataa ɗo, maa waalataa ko ɗo binndi ɗin gunjaaka. A wi'ataa ɗum. Haray ko ɗum sikkuɗaa, a ƴetti seytaanuuji naati ka nder galle. Ɓiɓɓe maa ɓen no faalira o waɗirta. Foti ko jiwɓe maa worɓe. Ɓe femmboto luba, ɓe wattoto koli, ɓe yuppa e tuuɓe. Jiwɓe ɓen, jiwɓe ɓen, subhanallah. Gorko a arɗo o feynoto ɓe maa tappa e ɓe boɓi gila e ɓeyngu, gila e sonnaaɓe maa ɓen. Haray honto wonɗaa haa ɗum fof waɗi? Honto wonɗaa? Ko sabu yiɗugol diina watta ɗum. Hay donto, si a ne'i hay donto ma tawi no hiri ɓuri ɓurma. Donto na go arata fijira gonka. Ara donto ngal, ara donto ma ɗon. Wonno non am worɓe, foti ko miñiraaɓe, maa ɗum ko goreeɓe arta na ɓeyngu amen. Ɗum ko mayde nden no. Nelaaɗo maaku no wonde welandano ƴi'e kan. Ɓe inni ƴi'e kan non ko mayde nden no. Ko mayde. Yaagol ka mayde nden woni ɗon. Ukko nder ton ko reedi yaago, ya, miññiraawo ma yaago fijira e ɓeyngu. Fiyo. Majjeede diina, majjeede Allah e Nelaaɗo, majjeede o ɗo sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kulen Allah. Wakkiloɗen, tabiten e hoore ka ɗo diina, jannen nde ɗo ɓeynguure. Wakkiloɗen kadi gollitiren. Embere ko wowɗa kon, embere ko marɗa feere kon. Wota an wonu gila alhaali ma on fof, ko yiyete alhaali ma on gila ka suudu ma, ka ɓanndu ma, ka conci, kala fof ko naamu al yahuuda an nasaara. Fottata e ma, fottata e ma en senndindiri e katoliki ɓen. Mo femmi waare mum haa wayi wa tiinde pati mum. Ɗum ko jaasere non. Gorko wota femmu waare makko haa laaɓa. Si a femmi waare ma nden e hoore tawi a qirriti waare ko sunna, ko ka diina jeyaa, haray ko bakkaatu marɗa. Kono si a qirriti ɗum na fus, haray yalti l'islam. Saabotugol waare. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no yewti e nokkel e maakuuji maɓɓe ɓurɗi jeetati fii waare. Annda wa teddinaaɗo. E ɓii kadi ñande fembuɗaa ko nden ñande ɓurdata kaanude. Ñuɗay yeeso maa ngon, niɓɓintina yeeso ngon. Fii honɗum addi accita waare? Ko fii taɓa inni ustaas, maa taɓa inni a woni mawɗo. Ɗaɓɓoygol ko rewɓe, harana ɓeynguure maaɗa. Ay woɓɓe goo ko ɗum. Kaa ko ɓeyngu maa woni yiɗa, faalaaka waare. Tertoɗen mbaye meɗen ɗen. Ɗum ko ka lislaamu jeyaa. Ko ɗum kadi tawruɗen mawɓe meɗen ɓen. Ko innuɗen kaari e kaari ko waare wootere ɓe pooɗi, naa dow wokkunde wootere ɓe pooɗi. Ka ko colonisation ari, ari naati fembugol waare e nder ndii ɗoo leydi. Mawɓe meɗen ɓe fembataano waare. Ndaare histoire ɗi. Ma ndaare hay moƴƴinɓe fotooji fenaande ɗin, haray si ɓe waɗanaaɓe baye. Ka, fii honɗum no ngaɗi acciten baye men ɗen? Fii honɗum? A kiikalaaɗo, mo duuɓi 30, 40, 50, 60. Ñande o e ƴetti laɓarɗi o femba. Fii honɗum? Ko alaa ko feewi. Parce que ka accuɗaa waare ko ɗon ɓurɗaa teddude ka fembataa waare maa nden ɗon. Gisa, acciten baye. Baye ko ɗum woni cuɗaari gorko on. Fii honɗum Allah addan ma, sonnaaɓe ɓen addaali? Ko fii a accutu. Ko an o waɗata. Addoowo on kanko o wi'ay tun yo wonu wona. Ko an ƴettoowo lanseede ñande o inna a fembay. Ma jooni ay produit ariino ko yaa waɗu. Ko fii honɗum yimɓe no halkorde no woni e halkorde ko? Ƴettugol piiji goo naada e mum, hara anndaa ko honɗum, hara ko poison. Ennugol jooni conndi ariino ɗum ɗon, so a waɗii bayɗe, saamay ɗum e samminiray noon duuɓi maaɗa, ma cellal maa ngal. Tertoɗen bayɗe. Ƴetten deftere Allah nden, ƴetten deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, jogitoɗen. Tawa ko ɗum ɗon weltorten, wota goɗɗo weltor sulmorgol lanseede bimbi kala. Ma sonnaajo ma on yaltu tawa hay tiggaare waɗa. Innaali yaa buumu, haa yo wakkilo bete o tiggo, o watto conci ɗimmuɗe e tiggo. Wota accu ɗum o yaarani, o yaara o jiwo mbeewa. Ko Allah lannditoyte fii makko, a nanngoyte kadi. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Danndee hoore mon, danndon ɓeynguure mooɗon nden yiite." So a accitirii mo no faali, no woniri woo, sonnaajo accitirtaake mo. Ko ɗum si tawii sonnaajo si o wayaasay, haray mo wondi e moodi makko, maa mo wondi e baaba en makko, maa banndiraawo makko. Hay si ko yaagol hajju, si tawii wanaa ɗum ɗon, so o yahi haray ko yoore jaggitere woni. A fii wayaasooɓe ɗoo kam, Bamako yontere maa jonte maa yahooɓe Siin. A fii ɓe wonɓe nden wolde. Ko fii ñaawre Lislaam, wonɓe ka Lislaam ɓen. Naa wonɓe ka ɓaawo hoggo ɓen. Yummiraawo, a yiyay no jokkondiri ɗo e jiwɓe mum. Jiwɓe tato nayo, hay gooto goɗɗo wiyaali, "Assalamu aleykum," no soodana ɓe rasta e silippoy. ko waɗde, ɗum waɗde yaare ni. Yummira tiggo, tiggo bugito. Ko ɗum si en nehaali nde ɓeeɗo yummiraaɓe. Haa a maayi a accii tawi ko ɓeeɗo fewjata fii ɓeynguure maa nde. A ninsoye. Hulen Allah subhanahu wa ta'ala. Wakkiloɗen, gollitiren. Wakkiloɗen, gollitiren l'islam. Enen ko en julɓe, en waawa luttuɓe ɓen. En waawa luttuɓe ɓen. Julɗo, si Allah subhanahu wa ta'ala no moƴƴi e meɗen, moƴƴoren e makko. Moƴƴi e men. Piiji buy, Allah subhanahu wa ta'ala danda en. Kono en etoto wakkiloɗen. Yiɗen kadi diina kan. Wonen wallooɓe kadi diina. Hara en wonaali liɓooɓe diina. Menen ɗum watta ɗo. Wota tawe ɓen de kiikala o jooɗagol ina menen ɗum ɗon. Hara ko sunna, hara ko diina Allah. Wiya menen ɗum watta ɗo. Menen min anndaa ɗum. Wota tawe ɓen, sa tawaama e ɓen. No gasa piiji goo Allah subhanahu wa ta'ala kañum kadi ko bulokiri en. Ko sabu ɗin ɗon piiji. Daro dankaran no hara ɗum ɗon nannda ko diina inna ɗum ɗo watta. A dari, sa fermi ko makko kon, ayni ɗum watta, kanko yatta o ferma ko makko. Hara o jonnataama ko faalaɗaa kon. Hara ñande o ñande ya ɓitti. Ɓernde ma no sumi. Yahay haa faale, yahay haa Allah subhanahu wa ta'ala faaleɗaa henndaade ma ɓattoɗaa, o waylita. Fii on. Yahay ka nder ɓoriɗaa ko honno sunna jogoraa nder ɗon, maa nde ɗo deftere o ko sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jogoraa nder ɓori meɗen. Hulen Allah. Wonen noddanooɓe ɗum. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله المنعم على عباده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، استجيبوا لربكم في أداء الحج، وأحسنوا إلى آبائكم وإخوانكم وأصهاركم وغيرهم بمساعدتهم على أداء الحج، تكتب ذلك في ميزان حسناتكم. واعلموا أن الحج يجوز أداؤه عن الأموات والعجزة في العمر. إخوة الإسلام، إن الأمانة العامة للشؤون الدينية تدعو كل راغب أو راغبة في الحج بأن يطلب جواز السفر ويزرع عليه التطعيم ضد كورونا، وكذلك البطاقة الصفراء للسفر إلى الخارج، علما بأن العمر الحاج لا يتجاوز 65 عاما في هذا العام. Yettoore woodanii Allah subhanahu wa ta'ala, oo ɗoo Allah neeminɗo e dow jiyaaɓe makko ɓen. Nden seedi ɗo alaa reweteeɗo e goonga nafa rewɗo lora mo rewaade, so wonaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko tun rewetee nafa, kanko tun ronketee reweede ɗo. Eɗen seedi to oo ɗoo koohoojo meɗen Muhammad ko jiyaaɗo makko, nelaaɗo makko, mo neli yurmeede wonande ndee ɗoo tagoore, ko on yo jebbiri. Nootee noddaandu Joomi mooɗon ndun. Sabu tottugol oo ɗoo farilla hajju e dow mooɗon. Tottugol oo ɗoo hajju. Wano non kadi o inni moƴƴinee, moƴƴee faade e baabiraaɓe mooɗon ɓen e siɓɓe mon jebbiniiɓe ɓen, e esiraaɓe mooɗon ɓen e ɗoynaaɓe ɓen ɗon. Immorde e wallitagol ɓen ɗon kadi fii tottugol ɓen ɓe alaa moyen, walligol ɓe no ɓe hajjira. Sabu on ɗum, ɗum ɗon winndante ma an finansuɗo on ka mandekke ma moƴƴe yawmal qiyaama. Hajjingol goɗɗo, on tigi o winndante embere ko hajjiyankeejo on yoɓaa kon, hara naɓɗaa ɗoytetee. Hara o ɗoytantaake. Allah subhanahu wa ta'ala ittay ko tawgal muɗum yoɓa mo. Njoddi timmol. Annde oo ɗoo hajji, o inni hino daganii hajjangol feƴƴinɗo, si tawi o feƴƴiniino. Bano mawɓe on tigi ɓen, maa ɗum nayeejo ronkuɗo tawa o waawataa yaade, o waawataa yaade e ngurndan makko ɗan fow. O nawyi, on non kadi, on tigi no waawa, no dagii hajjanoygol on tigi, si tawii on tigi hajji. Ɗum ɗon ko si tawii a hajji, a waawi hajjande goɗɗo. Maa yoɓaa goɗɗo coggu hajju, anniyoɗaa baraaji ɗin, ko on ɗon, ko mawɓe maa ɓen, maa ko ɓee, maa ko woɓɓe goo. Ɗum ɗon baraaji ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala yoɓete fii ɗum ɗon. O inni ko onon yo jebbilir. Hannde o inni secrétaire général Afrelization, ɓe noddi faade rerɗingol jebbiliiɓe ɓen ka leydi ɗo. Foti non ko worɓe ɓen maa ko sonnaaɓe ɓen, ɓe rerɗinii ɓe hajjugol. Ɓe rerɗinii ɓe wakkilagol yaagol hajju ngun. On ɗum non, yo ɓe ɗaɓɓu taho njooɓa maɓɓe on, ɓe ɗaɓɓa passeport on. Yo ɓe wakkilo, ɓe ƴetta passeportuuji maɓɓe ɗin fii wakkilagol winndagol ka hajju no ɓe seenora. Ɓe yaha kadi ɓe waɗa test fii corona on, ko ɗum non kadi ɓe waɗa. Ko wano non kadi e faɗino ɗon fii passeport on, ɗaɓɓugol fii passeport on. Ɓay ɗum ɗon, e ngal ɗo on, maa ndee ɗoo hitaande, ɓe inni kala mo duuɓi muuɗum ɗin feƴƴi 65, haray o yaataake. Duuɓi ɗin ko haɓɓaa, ko gila duuɓi 18 haa woni yeeɓe 65, waaw. E nder ndee ɗoo hitaande, mi anndaa ko aroyta, maa ko ɗum. Ndee ɗoo hitaande, ko haa 65 ans ɓe maɓɓe wi'i, wondema ko haa ɗon woni limiti toowugol duuɓi. Ka jippagol ley ga, ko gila ka on tigi helli ba, gila ka waɗi 18 ans, haray mo waawi winndaade. Ɗum non en anndi hajju ngun ko fii fayɓe, haray en haani wakkilaade e hajjoya. On ti Allah subhanahu wa ta'ala okki ma mo en hajjoy fewndo ko wonɗaa suka, ɗum ko an waawi kadi hajjude. Ko an waawi waɗde ko duwaa waɗeede kon, si tawii a wonii haa tawii a waawataa hay huunde, ko honno hajjiroyta? Woodi naɓoynooɓe ɗo mawɓe mum law, hara ko ɓe huɓuɓe. Parce que ɓe yi'i tampere e satteende ko ɓe wondi kon, tawa ɓe waawataa waɗde hay huunde. Haray ɓen wakkilo, ko wontigi yo wakkilo. O wona soldat l'islam, hara wonaali soldat seytaan. Allah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yewti fii ɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɗowdinoyta ka ɗowdi makko. Ñande tawi ɗowdi alaa so wonaa ɗowdi makko ni. No jeyaa ɗum suka wuurɗo e rewgol Allah subhanahu wa ta'ala, gila ka o helli fa. Ko Allah ɗum woni e rewde ɗo, o mantortaa yettugol Allah. Mantortaa yaltugol ɓaawo ko turo. Kanko ko maapii ɗum ko honno Allah rewirte e hoore ndii ɗoo leydi, ko honno keefeeru iwrata e hoore ndii ɗoo leydi. Kanko ɗum o maapii. No woodi sukaaɓe men ɗo, buy hannde ko ɓe maapii, ko honno ɓe hunjorta Qur'aana riwaayaaji ɗin fow. Maa ɗum e mutuunuuji, maa ɗum hadiiseeji, ko ɗum ɓe maapii. So a yahii ka fotte nde ton, a yiyay non. A tawa enen ɗo, en enen wonɓe ka marché ɓen, tawa hiɗen mbaawa moƴƴa. Wonɓe ka marché ɓen. Hiɗen sikka tun ko wongol ka marché ɗo, ko ɗum ɗo tun woni soobee on. Gila weeti. Alaa e marché de kono yaltataaka. Piyon, haɓa haɗi yalta annda, ɗaɓɓa e nokku o ka marché. Ɓay no woodi ko woni marché. Kono ka marsata, on digo iwata ɗon haa ñande ina kaari de hannde o weetaama. Awa dey kaari hannde o feƴƴini. Wakkiloɗen dey, ɗe reeni buy no wonɗen ɓe naɓirde. Hara ɓe wakkili non fii aduna. Hara e battane ɗen, si ɓe feƴƴini, ko balɗe ɗiɗi, balɗe tati village on Sokoto, ñande si a taway o udditaama, ɓe fuɗɗike arde na, ɓe fuɗɗike uddutude. Kanko on anndi programme makko on o yahi. Jooni programme ko lutti kon, programme wuurɓe. Si tawi non a organisanaano hoore ma, ko henndiɗaa o an haaju, l'islam anndaa fii ɗum. Haaju ma alaa fuu. Ɗa yoori junngo, ɓeyn ko ɓe innata kon hay mo heli ngo shirki. Fii telemma Islam. So wonaa ɗum hannde, hanno sukaaɓe meɗen ɓen, no woodi buy faalaaɓe janngo. No woodi nokkeeli buy ga duɗe Allah. Yaha, si Allah no hokku ma moyen, uddita duɗal, a waɗa mooɗo. Nodda, wallitoɗaa ɗum ɗon yimɓe maa ɓen. Uddita duɗal, wattunoɗaa yoɓaa karamokoojo. O jooɗo ɗon, o janna ɓiɓɓe miskinooɓe ɓen. Ko Allah waɗi, Allah waɗan ma. No wawno hara an kadi ko si a heɓaama hara ko goɗɗo goo waɗata, hara ko ɓiɓɓe ma wonno, ko ɓiɓɓe ma wayno. Kono si a jannataa ɓiɓɓe ma ɓen, a yahataa wallitoɗaa no ɓiɓɓe ɓen janngira, ko honno Allah rewirtee banndiyaagal ngal, heeferɓe ɓen, seytaane e groupe mum, e heeferɓe, e katolik, e shirkooɓe, ɗum fof ko mo kala no yurtiri senngo no fooɗa ɓiɓɓe. No inna o ko mum ko marɗo. An ko maa kon e jeeɗi, e inna ɗum, masha Allah. Yo Allah hokku en moƴƴere, yo Allah hokku en aljanna, yo Allah dandu en yiite, yo Allah wurna en ko jiidaa kon. Ko jiidaa ɗum, yo Allah wurnan en. Kono si Allah waɗaali barke, ɗum kadi ko lor. Ka, a reeni gelaɓe mum, e gelaɓe buy ko honno wayi. Haray wokkiloɗen, wallindiren, wallindiren e hoore sooɓe, wallitoɗen kaa ɗoo diina, wonen wallitotooɓe kaa ɗoo diina. Embere maa o. Hay si e hoore maa ɓe, e to walla hoore maa. Kono si a haaju maa alaa, an tigi, a maraa tan yontere, lewru, a maraa tan yaagol ka juulirde maa, yaagol ka karamokoojo inna, yo faala yo jannide ɗoo defte, maa yo jannide ɗum ɗoo, yo jannide juulirde. Njelo wonata mogo baaɓe, tawa ɓe waawataa hay darnude. So a nanii ɗoo woɓɓe, so a jooɗike ɗoo, a yii woɓɓe, so a yii ɓe sikka ko mogo baaɓe. A nanii on tino o feƴƴinaama ɗoo yeeso, so a nanii mo inna sami Allahu liman hamida. O faaletataa ko ƴettude bedal luuboo mo ka hoƴƴude. Sami Allahu liman hamida, tawa laaɓa. Tawa a heɓiino ɗum 50. Fiyon, ɗenngal maa ngal ñonndiɗaa, so a wowli tawa eno laaɓi. Kono ɗum ɗon kam a waawataa fiyon. No woodi goy ɓe suusataa e ɗum. Ɗum ko mbeelol njanol kadi argol daroo ɗoo e julna. No woodi ɓe suusa, hay si ko ɗiɗo, ɓe inna e julna en, maa darnana en, ko onon woni fof. Hara non on mari haqqille. A torompataa mo e fiyaaki e masinji ɗin ka ɗuma ɗo, ka si ko siifurji ɗin fii mbuuɗi. Ko fii on ɗum o waawaali ɗum ɗon ka. Na Faatiha on selli, na wi'ugol sami Allahu liman hamida selli. Ko honɗum haray o watte, haray o habbire nayi. Kabbiraali ɓure. Si ko ɓe aray ma, ay no heewi. Aray situation ɗi wuura. Aray etoɗen. Bel ko mon ɗi wuurata ko yo eto wuura e hoore soowe. Arana sama kala yaagal. Tertoɗen sama kala yaagal. Tertoɗen kala ka miliyaar watte, maa ka ɗum jiwɗi ko ɗon holleten doole. Taari hiɗen ma ɗi peera. Ɗum si goɗɗo jombay ɗo, ko fanɗi kon fof ko 30 millions, 50, no mariri moyen à 100 millions, goɗɗo waɗa e ɗo fere ɗi, tawa himo mari siɗɗo ma, himo mari kawtaljo mo hirtata ko hiraande e joom. Haa hannde o soonnaade on saaku maaro. Goɗɗo waalo ɗo nawna, yange ɗo fii labtaani. Si on ɗi waɗay ko 100 000, ma hara ɗuuɗi haa 500 000, ma 200, hara ko wakkiliɓe, na ɗum hay 50 000 yowatta. O maaya ɗo goɗɗo ina oto wangal mi ƴefti nattugol fure o. Ma nagge ngen mi ƴefti, ma ñaamete o mi, on mo lanndi ma fii ɗum. Ay koye puyndan wonɗa. Ay gooto lanndaaki ma fii nattugol fure, ma yoɓugol on ɗon fere, on ɗum on fure na, on mari intérêt. Si o nattaama, ɗin dépenseteeɗi ɗo, honɗum ɗi mari intérêt? Hay fus ɗi mara intérêt. Hay fus ɓay o immitoytaako ton o yewtidee. Gaa kadi so o wattinaama, o wattinaama. Ko loopal laaɓungal nattaa. Haray wota en wallu fure, wota en wallindir e hoore fure. Wallen nawnuɓe ɓen. Conti nawni etoɗaa embere ma on, wallitoɗaa mo fii ordonnance ma no ndikkira. Si o Allah, so ndikkaali ko Allah hoddiri, ɗo Allah hoddiri. Kono wota wonu a financier o si o maayi. Ɗon hiɗa wakkili. Goɗɗo jibinanee ɗo, o inna o mara moy. Menen yo Allah dandu men. Lebbi jeenayi jowa baaba goo. Menen naani tamorta goo. O walla mo ɗon e hoore ñamaande. Ma ɗum hay si tawi, ma si mo ñawlinooka kay wiye, a, min innde ma nde feññintaake a yoɓaali. A yoɓaali, a yoɓaali kay bolonda o. Ko ɗum woni on bolonda o? Haɗi soodanon mo dammol. E mo ñawlii ka bolonda. Ko anngal moy? Haɗi soodanon ma wa dammol awa inno mo okkii mo, o femba. Kono naa ɗum ko sattinangol mo kadi ɓuri ko o sattiraa ko. Haray hulen Allah, wonen wallindirooɓe e hoore goonga, e hoore soobe. Gooto kala, so a woni e wallugol jiyaaɗo siɗɗo ma on, Allah wallete. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wonde Allah no e wallugol jiyaaɗo makko on, fadii mo wallude jiyaaɗo siɗɗo makko on. Kono yurmiraɗaa yimɓe ɓen, ko Allah yurmirte ma. Yurmeɗen yimɓe ɓen. Wonen yurmeteeɓe, wonen wallindirooɓe, wonen laaɓondiranɓe reedu. Itten ngañanaande e konnaagu e haasidiyaagal ka ɓerɗe meɗen. Fii goɗɗo waɗiima goɗɗum, maa o bonike ma, ta bono e makko, moƴƴo e makko. Ko haaju makko ɗon kanko. Haaju makko. Wota innu, min kaari ko waɗimmi kon, mi yottoto min kadi. Maa lutti laakara. Terto mo ɗon. Si a muññike mo, Allah yoɓete. Si a muññaaki mo, o Allah ittoyay ko e haqqe, si tawi o tooñiima haqqe e ma on e jonniti. Kono non ko si a muññino, Allah ɓuri yoɓe. Ɗum ko Allah ittayno e wolonteyaagal mum o yoɓe. Inna Allaha ma'a sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala o inni himo wondi e muññiiɓe ɓe. Wonen muññotooɓe, wonen ɗaatuɓe, wonen newiiɓe, haray wonaali ñannguɓe. Gila ka ɓeynguure ma, maa ka wondiɓɓe ma, maa ka gollataa. Hara wonaali si ko an ɗum addi marchandise, goɗɗo gite ma ɗen. Sa yi gite ma ɗen, a yiyata, a yiyat ɗum gite ɗen tawa ɗe sans. Ma yeeso ma ngo. Tawi ko haalaaji ñaaɗuɗi tun o wota e newi, si tawi ko an tun mari marchandise o. Haray a taway ɗa manto ɗon e hoore jamaa on, maa eɗa bungi e hoore jamaa on. Ko yaa won newiiɗo, hay si tawi no marsirde 100%. Ko yaa won newaniiɗo ɓe. Parce que ko sabu ɗum ɗon wadde, ko sabu ɗum ɗon won ma, ko sabu yimɓe ɓe. Ko sabu yimɓe ɓen mooɓindiri jamaa on, maa ko sabu ɗum addu maa ɗon. Kono si tawi ardo ka maa o, ko subhanallah, maa ɗum ko a hiɗa ñaaɗi, a mara haala moƴƴa, maa haala newiika, haray ko honɗum, haray ko fiyon, haray ko honɗum, ko honno wondirta e jamaa on, naa ka hoore laawol, naa ka galleeji, naa ka golleteeɗo. Mo yiɗaa on woni no sijji, no aynay ronke ko ɗum. Haray ɓure ngal subhanahu wa ta'ala, dariten e hoore ka ko diina meɗen, haray wakkiloɗen hajju ngun, Allah subhanahu wa ta'ala ngu laaɓuɗo hikka. E kadi wano ka meɗen ɗo, Lagine ko ittanano ko 4527 personnes, yaho. Anndi ko 1 million Saudi wanno ko, ko hajjata ko. Lagine ko henno ko 4527 personnes Lagine heɓi hajjoyo. Kono noon, woy noon ko telen 7000 haa 8000 ko feccere. Haray ko yo jamaa on ɓurtu wakkilaade, ɓurta toraade Allah, ɓurta tawtude hoore ka ko diina mo subhanahu wa ta'ala, ɓurta janngude ɓee ɗoo geɗal ɓe, janne ɓee ɗoo geɗal ɓe meɗen e diina. Anndinen e Islaam, tawa ko ɗum mantorte enen e maɓɓe fuu, tawa goɗɗo ɗo naa ko mantorta ko, ko ɗi banndi isooji balo, ko ɗum ɗum o anndi, ko ɓen ɗo ɗum anndi, ko ɓe wiyeteeɓe fof, no anndi ka ɓe jibinaa, no anndi gooto kala ka heɓi, kono o anndaa Nelaaɗo, o anndaa sahaabaaɓe Nelaaɗo, o anndaa karamokooɓe fewniiɓe hannde. Maa ɗum, ɗum ɗon tawa o anndaa ɗum, haray ko wayi yimɓe moolanaaɓe, haray wakkiloɗen, etoɗen, tabiten e hoore ka ɗo diina subhanahu wa ta'ala, jogitoɗen e ɓeynguure meɗen nden, hara ɓe yaltiraani juuɗe, kono ɗum ɓe yaltirde juuɗe, wano ko heɗwa woni e yaltirde, ma wonde ɓural woni e yaltirde e ɗin kaake. Kadi ko huunde hulɓiniinde, huunde sarsunde, so tawi yiɗa hiɗa ɓerda ɓiɗɗo ma, haray perdi ɗin ɗon fof ko ɗum waɗi. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala en ko woni perdi ɗin fof ko ɓuri wonde perdi, ko perdinoy ko hoore mum, perdina wonkiiji mum e ɓeynguure mum, nde yawmal qiyama. Haray ɗum, تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. وكفر عنا سيئاتنا إنه هو السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Min torike geɗalɓe ɓen, Allah subhanahu wa ta'ala fewnan en geɗalɓe meɗen. Yo Allah fewnu ɓe, yo Allah artin ɓe ga e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah jattin ɓe seytaane, yo Allah waɗ ɓe wallirooɓe e hoore goonga. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.